jamal hire mon no weltare ɓiɓe fulɓandu diine ma fedde blu sukaɓe afrique o beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam en duttima yewtere men foyre gendi nde heɓlanto ndu musidɗo moon Lamine Bagguiɗo Pular bandiraɓe tedduɓe hande en hawri mawbare ma mbiyen talata nayyi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ene wayno ko ndeɗo yewtere woni yewtere men adanire e ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi eɗen mbiya kadi hitande nde yo daroren jaam e cellal ɓuurale ɓamtare kawral e jarugol yeeso jomiraɗo duncan men ɗiɗo musibbaji beyoji Abdoulaye Sarr Mahamadou Gali Ba Saydou Abouba golle mon jooɗi peewi Aboubacry Ba Hamidou Ba joom jubbude en yon gone jaam en calmini dendagal dilloɓe fedde ɓe debbo e gorko suka e mawɗo bandiraɓe tedduɓe eɗen jokka e deftere yerodoro Mamadou Pati Diary Samba Hamady Diaji Ali Gorel Sadik Sangar Boɗi Almakama dikkiri jommolo dikkiri mbokkese mum kadi kiɗɗe mum haalede bandiraɓe tedduɓe en garino e yewtere men sakkitine nde ha dikkiri yenni laamu ngu yimɓe wuuro ɓe jogui en kulol mangol no feewi ha kalanimo so dogano yalta diwan o ko jogorɗo jaggede bandiraɓe tedduɓe ko ɗo kulol ɗiɓe warde hammadi ɗon e nder jammagu ngu o felliti dogde o yalta diwan ɗen guure fofo guila laamu ngu nangganimo bandiraɓe tedduɓe kulol ngol yejjitinimo o waynade billo booli o yejjiti hay moolo makko mbololiri bandiraɓe tedduɓe o anci nalankagu e kala ko takki e mum dikiri woƴa dandude fittandu mum bandiraɓe tedduɓe ne guertoɗe dillata wendogo tawi omo dari e lawol o ferani guure goɗɗe omo felliti e ɓernde makko woppude kala ko wiyete nalankagu o wonta yimde neɗɗo saka yennude ɗum ala ko haali yennude laamu bandiraɓe tedduɓe ko ɗo goppirnoɗen e yewtere men sakkitine nde hande noon so jomiraɗo newni eɗen jokka bandiraɓe tedduɓe hande garaten koye Dogdou Hammadi dikkiri ina jaylo ina miijo ñalɗi mum mettuɗi e mette ɗe nalankagu foɗanimo gila ñande o yenni galle Hammadi Garba en ha on ummani wardembo o dogi bandiraɓe tedduɓe joni kadi ɗemgal makko ɓoccitimama mbo ha o yenni laamu te ko jogorɗo sokede e yoloyede to artata e ngol so daɗi o woppat nalankagu o ɗaɓɓa gollal gongal o wuura hen bandiraɓe tedduɓe yimɓe laamuɓe ina mbaldi tikkere mumen pini ina jiiɗi nangude Hammadi kono o tawaka e suudu makko ɗo wonnoɗo ɓe jiyani so wona moolo makko e buuba ɓe ganda so diw walla o sor ko leydi moɗimo walla o saafe ɓe ganda bandiraɓe tedduɓe neɗɗo fofo wiyata koɗo Hammadi naati ombo yaha ha o are wuuro o tawi eɓe nangi wandu tawi baaɗi ina tampini ɓe bonni guesa mabɓe foof goto e mabɓe fewji ha nangi hen wandu woturu addi ndu wuuro bandiraɓe tedduɓe ɓe kumindu
eɓe pewja no ɓe mbardata ndu tawa ko bargol ɓurgol bonde ngam yoptade e mayru ko baaɗi ɗi bonni gesa mabɓe ko ni woni bandiraɓe tedduɓe goto fofo ina fewja feere nde yi ina ɓuura musde ɓe mbiya piyendu looci ha ndu maaya ɓe mbiya taƴe jungo e koyngal ngo pondu yaha ɓe mbiya taƴe noppi ɗi e laaciki ngo pondu yaha bandiraɓe tedduɓe Hammadi ina dari ina heeɗi peeje ɗe fofo ha ɓoy tan o tuggi fiɗendu e hakkille o deƴƴi seeɗa o wi keɗe keɗe yimɓeɓe fofo deƴƴi keeɗi o wi ngare ngare gay mi yiiti feere moƴƴere bandiraɓe tedduɓe o juuwi yimɓeɓe o hucciti e wandu ndu o dari o wi poɓɓe poɓɓe feere ari ɓe poɓɓi ha juuti o wi ndeɗo feere memata leydi o taari wandu ndu o arti o dari o wi wona jiɗɗon ko ndu maaya maaygol bongol ɓe mbi eyi ko ɗum min jiɗi o jali o wi onon fofo on ganda no wandu lebtirte hande gandon komi aga baali ɓoyɗo habde baaɗi ɓe poɓɓi o wi mbatton ko gaddon waare leɗɗe gaddon ɓoggol jamdi kaɓɓon leɗɗe ɗe ha tiiɗa kaɓɓon e laaci mayru ha tiiɗa kuɓɓon leɗɗe ɗe ha jappila kumtondu doga sukaɓe e dawaɗi ndiwandu endu doga leɗɗe ɗe ina kuɓɓa ina piilo e koyɗe mayru endu suma ha ndu maaya bandiraɓe tedduɓe nden Hammadi jofni feere mum ɓe poɓɓi ɓe mbi ko nde feere tigi moƴƴi ni woni bandiraɓe tedduɓe ɓe gaddi leɗɗe ɓe kaɓɓiɗe ha tiiɗi ɓe totti Hammadi yo haɓɓu e laaci wandu he o tiindi e mayru tan ndu giddani jungo makko o dogiri caggal o yecciti e yimɓeɓe o wi mi siftori mbiɗo woɗi memde wandu yo goto e mon ar haɓɓa e laaci mayru bandiraɓe tedduɓe ɓe kaɓɓi ha tiiɗi ɓe kuɓɓi leɗɗe ɗe ɓe kumtindu ɗon tan ndu dogi ndu ngabboyi dow suudu huɗo ndun huɓɓi gulali ngulli wandu sumi wuro eɓe beddodu kaaƴe e cabbi ndu diwi kadi ndu ngabboyi dow suudu wondu ndu ne huɓɓi bandiraɓe tedduɓe dawaɗi ina cakkindu ina gofa sukaɓe ina gulla leɗɗe ina kuɓɓa e laaci mayru ndu huuli memde leydi ɗo ndu diwi e suudu fofo ndu yana e dow wondu ndu ne huɓɓa
bandiraɓe tedduɓe wuro fofa ko cuuɗi huɗo ni wandu duppir wuro ha royti ndu dogi ndu fayi ladde ndu woppi wuro ina huɓɓa bandiraɓe tedduɓe yimɓe wuro dutti ina ɗaɓɓita koɗo pewjunoɗo ndeɗo feere bonde o kono tawi Hammadi ƴetti cawguel mum adima wandu yaltude wuro ngo ombo heño woto yimɓe wuro ngo gabbadembo ombo huuli bandiraɓe tedduɓe ɗo dogata ɗo tan haw hawri e gorko ina ummi to fayto o namdi on beele ombo wawi ñaltoyde wuro wongo yeeso makko ngo bandiraɓe tedduɓe gorko wi aɗa wawi so koninkoɓe ɓe leltinanima Hammadi wi ko ɓen koninkoɓe goni gorko wi koninkoɓe leydi ndi eɓe ɗaɓɓita nalanke goto ene wiye dikkiri joom moolo on ko jennuɗo laamu ngu ina dogi lamɗo leydi o sari konuji e leydi he kala ɗo naati yoɓe nangumo o adde o ware dendagal gure e laabi ɗi dewmi ɗi kala koko udda sa yeehi seeɗa ma tawɓe ɗo laabi celiɗa maɓe namdoma so tawi aɗa andi dikkiri joom moolo kono wiɓe anda wota lebtede mere bandiraɓe tedduɓe nde tawno gorko o anda ko kanko woni dikkiri haalan mbo tan ɓenni woppi ombo futtini guite ombo miijo tawi ndeke jennol Hammadi ngol yalti sari saki e leydi he fofo gila ñande o yimingol eli rondingol nawani lamɗo mawɗo Allah no ngol foti bonde e mettudembo o laawi o sari konuji e leydi he fof ɗo Hammadi naati fofo yoɓe jaltin ɗum ɓe gadda bandiraɓe tedduɓe jeeygal sara e leydi he kala ɗo yiya fofo yo nangue hono hojom tawi konu uddi gure e laabi leydi embo ɗaɓɓite kala ɗo joom wuro woni yamirore ari mum wonde so Hammadi ari ɗon yo nangue te kala moftuɗomo so yitama ko lebteteɗo lebte cattuɗe bandiraɓe tedduɓe nde Hammadi nani oɗo kabaru bonɗo o wi koni bone waɗi ko joni darga dari ɗon tan o ferindi e ladde o faati to wiyete beeli cayɗe sabu toon ina joñi laamu ngu heewani toon koyɗe bandiraɓe tedduɓe dikkiri ina wondi e ngol ɗo kulol dikkiri ina wondi e ngol ɗo kulol barwol ina yaha tan ina miijo nduɗo jibdu ina ɓeyɗo heptude bone mo ɗemgal mum foɗani ɗumo bandiraɓe tedduɓe o yanana ɗemgal makko ɓattini ladial makko sabu so jaggama ko bareteɗo tawde lamɗo dagni ƴiƴam makko yamiri konu yo yaltin bo kala ɗo naati koni koɓe guddi gure
coki laabi ina ɗaɓɓitambo wuro e wuro galle e galle suudu e suudu ina dokka yamirore ɗo nanga fofo yo ware ɗon e ɗon bandiraɓe tedduɓe omo yaha omo miijo ɗo oɗo bone jogori yumtude holno waɗata joni tawde wuro natotako ladde wurotako omo yaha gerle e purtoje ina ɗenƴinamo himo ina ɓeydo hewdembo bawɗi kulol ina ɓeydo fiide e nder ɓernde makko ha noppi makko batti foɗandemo dille ɗe godani e sara makko fes bandiraɓe tedduɓe embo jaylo embo lemo kala ko yitere makko nde leƴƴi wayatamo kono koninke dari ɗon ni bandiraɓe tedduɓe hakkille makko o wi ha watti ɗenƴade beelu makko o jayloto tan o leƴƴi o beelu ngu o wiya few o daroto bandiraɓe tedduɓe ombo yooli e ngoɗo miijo ombo heño o tinani tan haw tawi bañowo ina ñengtono kooba bandiraɓe tedduɓe o tawi bañowo ina ñengtono kooba o fecciti hakkude mabba e bañowo bañowo yi Hammadi o yiɗi dartinde ɗum gila lawani kooba ba o heeli leɗɗal tan Hammadi yecciti yi neɗɗo ina tami fetel ina faye mum ndikiri sikkitaki wonde ko koninkoɓe ɗaɓɓitoɓe ɗum ɓe o hawri ɗo bandiraɓe tedduɓe o girñitori noon tan o faye kooba ndeba tinata tawi o ɗeeɓi ferade ba no jogorɗo nangude ba ni ba lawri sembe kulol sammere laaci hoyni banati e ladde Hammadi sawdiba no jogorɗo surde ba ni eɓe jorto e calli eɓe ƴeeŋa e tule no gaynako coggitowo ngaari ni kono bandiraɓe tedduɓe gonga o goto hen fofo ko wonki mum dandoyta teɓe tintodirani hono hojom tawi ɓe birnima guite bañowo o ñalli rewde koyngal e holsere ina palpaltodira o andata hen gardiɗo ha o tampi o rutti ombo hawa o neɗɗo coggitowo kooba o hooti ombo felliti e ɓernde makko wonde ko kuumen o hawri ɗo ina ari soggidde kooba mum bandiraɓe tedduɓe kankone kanko bañowo o miiji saabu neɗɗo wawirtani dogde kankone kulol abbitimbo o dogi o hooti bandiraɓe tedduɓe ko yareteno balɗe tati Hammadi waɗi ɗum ñalawma goto o yetti beeli cayɗe o ari o tawi ɗon sehil makko tedduɗo ceerno Alpha ko on woni ceerno Gundoji dumannoɗo wuro mabɓe o yetti tan tawi ceerno Alpha ko tinɗo omo ɗaɓɓite heñi nannimo nder suudu uddi ɓe calmodiri Hammadi haalanimo bone kepteɗo ɗum o Alpha wimo mi tini saabu yamirore laamu ari ɗo e joom wuro ngo wonde sa ari ɗo ya nangue gaddeɗa to laamu to bandiraɓe tedduɓe Hammadi ŋaaɓi hunuko wi
ɓe ngari ga kadi koni ɗum de boni bandiraɓe tedduɓe Alpha wimbo wonɗo e suudu he ha jamma ɗabben feere kono mi yiyani foofa ɗo mbawmi moftudema hakkunde hoodere e raññere kisa so wona nokku goto kono mi sikkani so aɗa wawi wonde toon sabu gonɗo toon o ko ceerno suufiyanke mawɗo kanko tan goto e ladde Hammadi wi holno wurdi toon Alpha wi ombo fewni suudu makko o asi ɓundu ombo yara hen o rema gese makko o ñaama hen ombo rewa joom makko o ala toon debbo o ala toon ɓiɗɗo Hammadi wi nawam toon Alpha wi on mbawa wurdude hay ñalawma goto sabu on ko suufiyanke ala haaje aduna an kanalanke ala haaju e diine Hammadi wi min ala mo donkumi wurdude kadi so tawi ko nalankagu ngu mi woppi te mi wonta rutto hen sabu ko kemmi hen e mette ko yoni kam ha ɓurti Hammadi wi joni jinmi ko ballami mi suuɗo toon ha laamu ngu ɓuɓta e nder ɗum mami janngo e makko julduɗi daña baraji caggal ɗum mi ɗaɓɓoya golle mi wuura hen bandiraɓe tedduɓe nden ɓe jewtidi Alpha felliti nawde mbo to ceerno Sileymani o suuɗo toon ha laamu ngu decca seeɗa ɓe ɗaɓɓa feere wonde ɓe jooɗi ha jammagu ngu jengi koyɗe tagui ɓe gummi ɓe naate ladde fayde to wiyete lugge Cafayli bandiraɓe tedduɓe eɓe jaaha kono Allah e kulol Hammadi ardotako o heedata caggal ina yaha tan ina fero Alpha ɓe mbaali yaade ɓe ñalli yaade ha mutal nangue ɓe jotti bandiraɓe tedduɓe Hammadi yi o nayejo moƴƴo mbaadi mbo waare ranere no wiro hartako kanko tan e nder nde ladde o jabbiɓe o teddiniɓe ɓe kaali ko addiɓe ko caggal nde o namdi inde Hammadi wi indam ko Hammadi Kumba lollirɗo dikkiri joom moolo o ɗaɓɓi yo Hammadi fillonomo gurdam mum gila watti hakkille ha ɗo yarata ɗo ko alda e suudde hay hunde bandiraɓe tedduɓe Hammadi haali ha gasni ko alda e suudde hunde
ceerno Souleymani haali sarɗiyeji gondigal maɓɓe Hammadi jaɓi tawde ala ɗo fayi Allah e tampere hono hojom ɗoygol ferimo o ɗaani balɗe ɗiɗi deggodirɗe o tinani hay hunde e nokku he ni woni Alpha woppimo toon arti gila yimɓe kattaki ɗum bandiraɓe tedduɓe ɗo Alpha hooti woppimo toon arti wuro gila yimɓe kattaki ɗum ko ɗo dartinten yewtere men ha ñalawma paaɗo so jomiraɗo haaji jokken e dikkiri joom moolo dikkiri mbo kese mum kadi kiɗɗe mum haalede on beltanama e kuuɓal yon gone jaam